bisimillahi rahmani rahim caggal jettuɗen allah julɗen e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti kadi jiknaɓe men debbo e gorko eɗen ñagonoɓe allah kadi moƴƴere jiknaɓe men dawliɓe yo allah yurmoɓe yaafoɓe jiknaɓe heddiɓe yo allah junno balɗe mabɓe moƴƴino battano mabɓe mi wati mi salmini kilifa daral ngal on alaji Ifra Djiby Ali e ko wambi ko ala noon paltor mbiɗa salmina kadi awgali jeere walo mbiɗa ñagono ɗo kadi mawnam sehlam alaji Mamadou Malor hewno ɗo joɗade tawanoma oɗo woote jawtuɗo hikka o tawaka eɗen ñaago Allah yo Allah yurmomo yaafomo enen tawaɓe kadi yo Allah hokku en wadde woote o e jaam e cellal e kisal barke Allah en nulaɗum caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam min puɗɗori tan ko bisimillahi rahmani rahim min jiiɗi yettinirde kadi alhamdulillahi rabbil alamin kala no fonno fuɗɗorede ko noon min puɗɗori kala no ɓuuri fewrude kadi ko noon min puɗɗori ha ɗo to min jarata ko heewi noon haalama hen kono ko haalte ko fof ko ɓuuri hen hewde ko kam ala ko jamma o tan salamu ɓuuri heew kala no jiiɗa min ummi kadi kala to fonno yahede ne yahama moƴƴuɓe calminoyama patron ɓe calminoyama wondaɓe e nder daral ɓe calminirama mawɓe kadi wonɓe no justement e mawɓe wonɓe e nder fora goto fof min jeehi mbara mum min teddini ɗum wonno ko mawɓe minen min ganduno ko mawɓe gardoto sukaɓe dewa hen ha hande kadi ko ɗum min ñaagui Allah ɗum tagui ɗo mbar kala mbar kilifa gonɗo hen min jettima hen min teddini ɗum min ñaaguimo ɗum kadi duwa o woto o yo Allah hokku amen min mbaɗamo e jaam Allah hokka amen kadi ndammu min jiiɗe dow inde président Ifra Djiby Ali alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin emin jogui fof min jogui neɗɗagal ngal min jogui pellital ngal min jogui yidde nde emin jogui kadi gongerantagal ngal kadi ko ligga ko kadi ene wawi ɗum hollirde hayto min jahanno élection par ce que 2021 goto fof nani walla yi caɗele amen ɗe min gonno ɗo e fora min hande ko hen dafami mi ronki sellude ko botuji ɓornoto nomi journaliste uji garannoɗom yaade Mamadou Malor min ƴettanno journaliste o mbiɗa juwa ha botuji ɗe mutani ndiyam ɗum fof Allah e nula ɗum ko kanko itti ɗum ɗo Allah hokki amen kadi daral ngal ko forot ngal wonno fof ko dowuji makko e arsigue makko ha min keeɓi hen kayit biyete titre fosse emin jetta Allah min jettamo min 81 garmi ɗo walla 83 nden balka ka ko hen min ɓuftotono min goni sukaɓe ko kanka tan wonno ɗo ko addi hande caɗele fof kadi ko kanka naggue nogas o laamima o yiiɗi noon ustade ɓesgu makko caɗele gonoje hen ɗe o ɓeydi balkaji ɗi guila o ɓeydi balkaji ɗi ɗon probléme o kumisi ko nano toon coow o fof ko ɗum ɗo balka tan adi coow o to nan ɗum kam fora watta élection par ce que emin jonamo emin koolimo emin jiiɗimo kadi kala ko dawi ɗo subaka e kikiɗe ko pour ɓesgu Sénégal o dawanani hoore makko tan par ce que ɓi ko ala ɗo baaɗi ko ala ɗo to wona sehlami makko tan e leñol makko ene doga jamma e ñalawma ha lijjiti ko lijjiti ɗo e fora he ko hande balke tati gonɗo e fora kala oto jippiɗo nayyi ma jippoto jara hayta dañi hen naggue lelegi bonko panuji ñeɗoyta aɗa yuppa hen ha naggue ma ummo to wona ɗum naggue ma to lelima no pan nogas codoyta aɗa yuppa hen mais ɗum fof Allah e nula ɗum kanko mo yettani sababu noon yettata Allah emin jettamo min ñagonomo Allah yo Allah fawtumo e dow daral he alhamdulillahi rabbil alamin on question fof kadi ɓuurimi welde par ce que hande o caggal Allah e nulaɗo mum e goto fof ko yidde tan yidde mum tan yahata kono minen foranaɓe min certata minen jiiɗi yumma minen jiiɗi baaba par ce que hay ɓeɓe min pooɗidirta hande kala e amen mo kawruɗa min gonata koye fijjude min jalda wonko nanete noon ne woodi ɗum kam ko penale no ta yiiɗi laamu alay saago kaala ko wona kono minen kam wonno koye gonga amen min goni min takkani hen ko fotino virguel kamɓe fooɗoɓe deuxiéme candidat o ala ko min cosaniɓe ala ko min paye mabɓe ko ala hen kamɓe noon wonkoɓe paye amen ha heewi kono ɗum kam ala ɓe mbima o dara ko jeewo daral ɗum kam Allah ne waɗi Allah waɗani ɗum ɓe mbima o dara koko waɗata daral kantingaji ɗum kam ko haala yidde gagnade tan kono ko ɗum ɓemɓeɓe toujours wonko kalata aɗa sikka ko
mo kala mo baddata ko hoore ma gonɗa e bonnande par ce que juuri fof laamiɗo ma woppu ma goɗɗo walla ngara ɗum noon ko tampinoyta tan ko aroɓe ɓe par ce que kala soso mo cosɗa tawi ala janggo e jaam to ari fofto koye dow hoore ma e jiiɗi laamuji garɗi joni wonko haaletono ko heewi hannde ala kono rutti fawti koye dow koye mabɓe